seydi ban eyyi aha kay wallahi ko noon yaari wallahi ko noon yaari eyyi ha jawɗi ngala mi nanani eyyi mi jabra Allah mi jabri Allah eyyi aɗa waɗanno kay aɗa waɗanno Allah de seydi aɗa waɗanno wallahi mi faami mi jabri Allah mon fils hokkam seeɗa mon fils kari o wona ande ko Allah dumaɗo sawi a ito paɗaɗi alhamdulillah puta mo waɗande o faala ɗum senon go sa sele bayndi de Allah ne seydi an mboɗo jogue ma haali ha mboɗo jogue ma haali tiiɗ ɗeɗo baɗɗe fof mboɗo yirloma ɓato jam jafoɗa noon to seeɗa mi haalani ala tele kadi sa sele Allah wawi ɗum gonga Allah ne seedi Allah wawi ɗum ko gonga oɗo dumunno fof mbaɗa yirlema ha mi yirlimama partout mi yirlimama sonom mbako jam sonom père Ablaye an noon haala ma nan haala e leegal ngal ha moƴƴere ma ne haala e leegal ngal ka ɓiɗɗo moƴƴo ka sonom barkinɗo a jarama Allah yo Allah waɗema barke amin ya rabbi yo Allah waɗema barke Amin. ñanden ni nde jaami to garan place amen to namiɗon ko haala ma ne haale eɓe mbiya boy wala aɗa wiya boy de boy kalidou Boy Kalidou. boy kalidou boyde ko an c'est vrai boy kalidou eɓe boy kalidou ko neɗɗo moƴƴo ko walloɓe miskineɓe mbaɗa sikki noon neɗɗo tan o walla miskineɓe ha hawre bamum miskineɓe ɗum kay haaju humtima min woni bamum miskineɓe merci mo walle inchallah sonom yo Allah waɗema barke Amin ya rabbi. an ka neɗɗo moƴƴo Amin. e awwa aɗa andi taske fandima taske aji Gonga. taske aji eyyi mi nani noon onon kon walloɓe miskineɓe eyyi ballowo miskine kam so fotte bamum miskineɓe kam yo jaggo jungo mum min woni bamum miskineɓe gonga merci jarama no fewi aɗa andi mi haalama sonom so tawi tan ko haalde gonga min noon mi ƴetti retraite guila ƴettumi retraite faade hande Allah ne seedi mi ronki yomi joɓe kalisam kala to miijinomi kala to jakirinomi mi yeehi mi heɓani gonga i nanmi noon ɓe mbi an aɗa walla yimɓe aɗa walla miskineɓe aɗa walla ni mbimi yomete mi yiima nde wonno ɓayde ka ballowo min kam no mbawɗa wadde foof mi hami heeɓa jawdi tan jawdi taske tan merci jawguel tan hay somi dañi hay sinno ko jawguel ene moƴƴi d'accord a caɗel min de ko ɗum wonno probléme am mbimi yomi ara e ma ƴeewa no mbawɗa gollirde kam e layya d'accord nani haalma et puis weltima no fewi yo wayno aussi haajuma humtima ha c'est vrai skel yo wayno haajuma humtima skel min noon holno mbawmi wallirdema sabu holɓe gollondirtumi no gollirtumi ɓe gollondirtumi ɓe sarɗi ɓe jogui sarɗi maɓe ko ni kamɓe ɓe mbawi ñamludema jawdi a faami ɓe mbawi ñamludema mais so tawi ɓe ñamlima jawdi ujunnaje nogas so tawi aɗa yoɓa ɗum hawtata e ujunnaje jawdi c'est à dire a yoɓat nogas e joyi ujunnaje a faami eyyi kamɓe ni no gollirtumi ɗum ñerani ala ñerani presque han wottata ha keeɓa jawdi ndi presque haaji noon te ko ñamade kono a wawa haaldude mabɓe tan ɓayde ko foof ko ñamane kay yoɓe gussu joyi ɗi kam yoɓe gussu mi salaki ɓe pawa kay kono yoɓe gussu kam kamɓe gollata noon de presque kalmi ɗo sax ko yidde walludema min ceema waɗi so tawi na arrangement mi walluma hen ko yaawi e yacare mbasa juldude noon cikku mo wiya ko ɗum noon so tawi en fewnirma comme no mbiyamni mi wawi waldema ala hecceɗe goto ha mo suusa salade kam suusa jaɓɗe tan ɗum kay mi jaɓi gasi mi jaɓi en nodiri joni après mam ƴew waddude e mabɓe mam ittu numéro ma mi tottaɓe eyyi maɓe noddam maɓe nodde eyyi appel moi téléphone min maɓe nodde direct après mba yatude mam wadduma mam wadde dal e makko ɓuuɗaɓe kiraji eyyi gasi mo nodde andanomo ɗum gasi andanomo ɗum ɗum noon mbaɗa noon kono awwa noon he ñamade noon ɓeyde ko ñamade mbaɗa fawa hen kadi ko yo won ñawdi kahaldi mawdi haajini gallaji kahaldi gallaji Allah wawi foof iskel yo Allah waɗima barke min debbo yawata ko so tawi ko layye tan addi debbo ne yawo kam c'est kittele la maison là